en puɗɗorima inde geno tagɗo en honni en hakkude ceeri e waalo wi kañum tan yen ndew ɗum en juule nulaɗo men kursuɗo mo jamirde yen juule kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men o aduna en donima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en donima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna en donima dendagal ɓe cellani ɓe henne tawe nder hôpital uji ɓe henne tawe galleji men ɓe henne mbadde rafiji men ummo jorto Allah ne jogui cellal yo Allah rokku on cellal ha timma allahuma amin en donima dendagal ɓe naggaɓe dumbaɓe tawi hen ko ɓuuri hewde ko takkaɓe ko toñaɓe ko tuumaɓe ko haɗaɓe haalde miijoji mumen haɗaɓe liberté mumen nde Allah dumbittaɓe ɓe mbawa jokkade e haajuji mabɓe allahuma amin en donima dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro e wonɓe ladde dendagal wonɓe guure mumen eɗen ñaago Allah tawi ko yiɗɓe heddade e guure men yiɗɓe jooɗade yo Allah newnan ɗumen no jooɗiri e guure men no liggiri e guure men no jooɗiri e leyɗele mumen nde wonnoon mbaɗa heewi wiide dañde fartague liggade e leydi mum way kono debbo resede e wuuro men ni ne heewi gattama so tawi kay feewi so tawi moƴƴi ndeysan en donima kadi dendagal diaspora ɓesguji men tawateɓe ladde yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur yo Allah heed hakkude tagore e tagore ɗon e dow ɗemgal kadi jinnare men khalifa men ceerno Amadou Tijani Alpha Masiri Batou Ka heyɗi kewɗo duwanade ɗanniyankoɓe ala yewtere nde waɗi nde o duwanaki ɗanniyankoɓe ala yewtere nde waɗi nde o duwanaki ɗanniyankoɓe kadi eɗen janna duwa makko ko jabateɗo ɗum nen ndenti e duwa makko he kadi en mbi allahuma amina yo Allah dandu yo Allah reen yo Allah suur yo Allah uddi ɗanniyankoɓe men nde won noon diaspora sofani golle mon ne jooɗi golle mon ne peewi darde mon ne feewi alhamdulillah on ñawdi caɗele on cafri rafiji on itti joote on itti yaware yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur yo Allah rokku laamuji toon ɗi kilni ko wona onon kala liggotoɗo yo Allah on barke liggey mum ƴeewo liggey e kayitaji yo Allah newna ɗumen kayitaji noon ɗumen liggeyaji sikki ala musidɓe tedduɓe ɓe funnague e hirnague rewo e worgo ɓe sahel e ɓaleri to gonɗon ene gonirɗon foof on calminama enen foof kadi en denti en mbiya alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina eɗen jetta kadi eɗen jarna dendagal bandiraɓe gila e pelle men pelle yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr pelle yiɗɓe Ghali Abouba to mbawi wonde kala e dendagal kadi yeeɓiyankoɓe en rewɓe en suive ɓe to banggue men hello men Facebook to hello men YouTube ha to hello men gandanɗa hoore maɗa TikTok kala e jewte men ɗe mattene kala ñalawma e kala saaha tawi kadi gandanɗa hoore maɗa ko nate ɓosoje woni ko vidéo ji dabɓi ko fate wasiya rendo alhamdulillah bandiraɓe hewɓe tigui tigui ene kolli en ene belti hen kolli en tigui tigui ne jiito en koye mumen kolli en tigui tigui e ɗiɗon wasiyaji rendo alhamdulillahi rabbil alamina e ɗum ɓeyda ɗumen e ɗum nafa ɗumen no fewi alhamdulillah nde won noon softirta gammo tan ko foɓanede so neɗɗo naati diral ne ama hay goto foɓɓunani ɗum ko ɓoyrat jooɗoto kono so tawi tan yimɓe ne poɓan ɗum ma war ko wawi ko wawa foof noon ononne gande ko mbatton ko message uji moon e appel aji moon audio ji moon ɗi mbatton hirjinde e hollirde weltare moon e ɗum woɗɗi e men no fewi on jarama yo Allah yoɓɓima ɗum moƴƴiri ala ko woni hen fandare men haydara en jiiɗa o dañde views ji ha heewa en jiiɗa gandanɗa hoore maɗa wonde populaire ala saago men tan ko yo Allah rokku en haalde ko gonɗi Allah rokku en haalde kene nafa tawa kadi sen kaaɗi leñol ngol e naftoro
walla mi seedi hay sinno ko yimɓe joyo suivi en en naftoro ko kalten ko e ɗum nafa ɗumen ɓuuran en gandanɗa hoore maɗa joga ujunere walla ujunaji sappo ji ne l' essentiel o ko yo yimɓe ɓe naftoro alhamdulillah en denti enen pop en mbiya alhamdulillah rabbil alamin sikki ala kala ñande alarba eɗen kewi arde gu fate gurnam galleji ko fate dewle nde won noon no kewɗen wiide ni toɓɓere gurnam galleji ɗi ko tillis capato ene heewi dame ko toɓɓere udditinde nde wawa uddade ko toɓɓere yanji walla mbiyen ko rogere kangaɗo ɗiggata yuppetaki eɗen mbawi haalde hande kaalen janggo kaalen hanki tawa gasani ɗe piɗɗen pop eɗen jogui ko kalɗen hen nde wona ɗum woni ko wuura ko ardi foof ɗen ñaago bandiraɓe yo tinno bandiraɓe yo tinno yo nangu dewle ɗe ne poti nanguirede yo nangu dewle ɗe ne poti nanguirede so tawi tan neɗɗo nanguiri dewgal mum no foti nanguirde dewgal andi sarɗiji dewgal e yewtere Abdoullahi Sarr ɓernunɗe o haali ko fate gandal neɗɗo kala ken waɗa hunde yaata ne jogini ɗum gandal ayi dewgal ne so neɗɗo naati dewgal yaata ne a jogini gandal yaata ne jogini dewgal ngal gandal yaata ne jogini ɗum gandal gandal ngal ko woni ɗum beele aɗa andi an gorko beele aɗa andi responsabilité gonɗo dow hoore maɗa beele aɗa andi responsabilité wonde ko wiyete chef de famille wonde mawɗo galle joom galle hay sino de mbimi gandanɗa hoore maɗa gonduɗa koye jinnaɓe maɗa gonduɗa koye bamma gonduɗa koye mawniraɓe ma gonduɗa koye pop so tawi a felliti nadde e dewgal ko ɓuuri hewde gandi hande sukaɓe men ndesa taw ko dewle gandanɗa hoore ma ko wiyete mariage précoce to banggue rewɓe to banggue waɗɓe pop jomum resa law walla resne law kono foof de ya taw jomum joguima responsabilité ya taw joguima gandal andude holko woni dewgal hol sarɗiji pawiɗi e muɗum enen noon malheureusement gueɗe men kewɗe neɗɗo ne waɗa taw gandanɗa hoore maɗa andana ɗum sarɗiji Allah saɗini ɗum hay diine men ƴeewe tan diine men no ɓurɗo ko ɓuuri tidde ko diine men o jiya neɗɗo ne juula ene hoora ene wirta e waɗa pop tawa gandanɗa wa sa namdi moom holko woni sarɗiji juulo anda sa namdi holko woni sarɗiji salligo anda sa ala mo andi no salligorte omo andi juldete omo andi futurgo darɗe tati omo andi tisbar ko darɗe nayyi omo andi futurgo darɗe tati omo andi salaru ko darɗe ɗiɗi kono noon sa namdi moom sarɗiji salligo anda sa namde moom holto sujude gabla bade o anda kono omo juula omo waɗa donc eɗen ko ɓuuri hewde a yiyat tan yimɓe ne mbaɗa gara jokkoɗa hen dewgal ne mbaɗa heewide so tawi neɗɗo na felliti nadde e dewgal an gorko yo an debbo yo ya taw aɗa andi gandanɗa hoore maɗa sarɗiji dewgal ko adi keɗen nanna sukaɓe men tokosɓe e dewgal joƴƴinenɓe d' abord kalinenɓe mbaɗenenɓe jewte mbaɗe conférence uji mbaɗen jewte hono no ɗi ko mbatten ɗo ko kalni yimɓeɓe holko woni sarɗiji dewgal holno neɗɗo foti natire dewgal hol poɗɗo nadde dewgal e holmo fotani nadde dewgal hol poɗɗo nadde dewgal e holmo fotani nadde dewgal hol poɗɗo resde mande neɗɗo foti resde desɗo holno jowoyata poɗɗo resde holno wayata so neɗɗo reesi holno jogori siforade holno siforto hol darde foti darade hol comportement mum responsabilité jogui fof ko yimɓe ganda ɗum d' abord an debbo ne saɗa naate dewgal sa resama holko poɗɗa wadde holno poɗɗa dartade holno poɗɗa muñirde holno poɗɗa wurdude holko woni devoir maɗa holko woni rôle maɗa holko fada e maɗa ɗeɗo gueɗe foof il faut gandanɗa hoore maɗa ko yimɓeɓe kalne kono enen ɗacceten ko ha gandanɗa hoore maɗa ɗacceten ko ha ñalawma ha ñande jour J mbiyen eɗen mbajo jomum ha ñande jour J mbiyen ko gandanɗa hoore maɗa ko ponɗen haalde e gurmeji men fof fof eɗen gandanɗa hoore maɗa eɗen kalda ñalawma goto debbo hankkadi lootama fewnama ha paari gandanɗa hoore maɗa nan nawe jiya nene ara baba d' abord ara wajo jomum duuno jomum nene ara haala goggiraɓe gara haala seeɗaɓe gara haala sa yi ko ni mbatta sa yi tinda pop gandanɗa hoore maɗa jomum ne ƴuuri ene tuuri ene gandanɗa hoore maɗa gulal yimɓe ne ñukke mum fodde yimɓe sappo moni foof ene wajo ɗum moni foof haala fodde minute aji 2 minute aji sappo ko nanata hen walla ko famata hen timmata konngol ɗiɗi walla konngol tati nde neɗɗo wiya ƴamama de walla nde neɗɗo gandanɗa hoore maɗa wiya hankkadi ene daara humanede de
ko gila nden gandanɗa homaɗa wasiyaji puɗɗi wasiyede jomum pop gandanɗa ko foti haalnede conseil aji foti haalnede ko wona ɗum ko en kaali ɓiɗɗo debbo so wone galle omo wonde jinnaɓe makko en kaali en kalti yo jinnaɓe ɓe gandu surtout kay jinnaɓe resaɓe jinnaɓe wonduɓe worɓe mumen rewɓe wonduɓe rewɓe worɓe mumen yoɓe gandu wonɓe galleji resaɓe yoɓe gandu kala koɓe mbaɗe galleji he kala darde ɓe daari kala jaɓɓal ngal ɓe jaɓɓi yoɓe gandu ɗum woni koye jangguinde sukaɓeɓe wona noon ko moƴƴi wona ko booni ɗum woni ko jangguinde sukaɓe rewɓe an yimɓe a debbo desaɗo aɗa wone galle aɗa wonde ɓiye andu kala comportement mo gonɗa e wadde wonano comportement moƴƴo wona comportement bonɗo andu gonɗa ko jangguinde ɓiye so tawi gandanɗa hoore maɗa an ka leltoɗo ha 10 heures ha 11 heures ɓe ummoɗa paya ummo juula andu gonɗa ko jangguinde ɓiye yowa noon so tawi gandanɗa hoore maɗa an ko kalteɗa foof ma conta joom galle maɗa ko conte woni hakkude moon ko joom galle ma wima foof ma jaboɗa ko wima yaw foof mbiya ka waɗani sukaɓe ma daara gonɗa ko jangguindeɓe en mbiyani kamɓe foof ko noon ɓe mbayata walla ɗum no ɓiwaya kono ma Allah faaboy so Allah faaba mbi ko noon ɓe mbayata saabu cukalel kala no yi jinnaɓe mum bayi sikata kene moƴƴi ko ɗum wiyata no ñemtina ɗum wiyata no ñemtina ɗum noon tinnoɗen jogoɗe comportement ji moƴƴi e nder galleji he wona debbo noon gona gorko gona debbo gona gorko an baba sa wone galle saɗa haalde debbo ma tan ko ƴettoje tuccet saɗa haaldemo ko purali sa naati galle ñirɓinɗa sa ari ɗo feraw kay sukaɓe ma worɓe wonɓe ɗo ɓe so gone galle he so cikkata ma to baba no wayni ko noon no baba foti waade sa renaki so Allah fabami kamɓe ko noon mbayata ɗum noon tinnoɗen jogade comportement ji moƴƴi tinnoɗen jogade comportement ji moƴƴi surtout yeeso sukaɓe yeeso entourage sukaɓe ɓen noon firtani tan ɓe jibinɗe ɗo hayɓe neɗe wonɓe galleji ɓe ko sukaɓe meɗen wonɓe galleji men aroɓe galleji men ɓe foof ko sukaɓe men jogoɗen comportement moƴƴo jogoɗen gonɗen gonen dow needi gonen dow peewal jangguinen ɓe ko ni neɗɗo farata waade jangguinen ɓe mbiyen ɓe ko ni suka foti waade gona debbo noon gona gorko noon ko ni poɗɗa waade ko ni poɗɗa jangguinde firtani tan wi ko ni waɗni Allah ko ni poɗɗa waade ala ko jomum ne daara ene yiiya ko jomum ne daara ene yiiya wona koye janggude ɗum noon tinɗen e jogade comportement ji moƴƴi an ɓiɗɗo aɗa an yummiraɗo aɗa wone galle aɗa wonde ɓiye debbo jangguin ɓiye ndefu jangguin ɓiye ndefu jangguin ɓiye guppol ɓuuri jasde debbo fof gandanɗa hoore ma ko debbo mo wawa defde debbo mo wawa defde ko on debbo fof gandanɗa hoorema ɓuuri jasde kadi ko on debbo ɓuura famɗi suuri e gandanɗa hoore maɗa e galleji meɗen e studio men gandu kalami ko enen Allah wurde Allah rokken ko wurde société jeyata ko galleji yimɓe gurda fodde sagataɓe nayo sagataɓe joyo sagataɓe tato gurda e galle rewɓe ɓe mbaɗa ko jontande woni fof yonte balɗe ɗiɗi mum walla mo yonde balɗe tati walla mo yonte yontande muɗum kono son ƴeewi e nder galleji he ene waɗi hen debbo ma yi hen debbo walla rewɓe kala ñande deefi he goto ñamata wona haako mum wona maaro mum wona ñiiri mum ala pappala bo ɓe mbaɗata ha yiiɓe ñamma ma ɓurti lamɗam tan ma manki lamɗam ma heewi nebam ma mbawa ɓen no gooti mbawa ala pop ko mbawi wadde ko defa ha ndefu men feewa kala ko deefi gandanɗa hoore maɗa yimɓe ñamata saɗa teski gandata ɗum tan koye somiraji aroɓe e galle ma tesko on kala gandanɗa hoorema ɓe gandi kay on ko yontande mum ma yiñen tan ɓe keewa nadde aɗa andi hunde pooɓe aduna somoro ɓuurma yidde safi ɓuuri yawde dogde won noon kam jogui koyɗe so tawi ɗum tan yahat ben goɗɗo ñande defowo safi o on to ɓe mbawi wonde fof ɓe dogat ɓe garta ɗum noon musidɓe tedduɓe tinɗen jangguinen sukaɓe to banggue wawde defu ɓiye janggui ɗum defu gueɗel famɗi gueɗel famɗi saɗa defa an yummiraɗo saɗa defa noddu ɓiye yo ar takko sara maɗa yo ar settane yo ar gandanɗa ma fenama ligguimaji maɗa ar baccanam liɗɗi ar teɗam tew settanam basalle ala basalle ɗe ɓuttidi ko ni taƴirte jangguina ɗum gueɗel famɗi saɗa taala kolla ɗum ko ni taldete saɗa surtina kolla ɗum takko sara maɗa ha ɓooya seeɗa nela ɗum mbiya ɗum ya talanam walla ya waklitinam barmi o ya gandanɗa hoore maɗa ɗumna ya surtinam maaro jangguina jomum sofnu maaro holno maaro sofnirte holno ndemam ɓittirte gueɗel ne famɗi a takkali sara muɗum ha waɗa saaha gandanɗa hoore maɗa ñande jaltuɗa kalfinaɗa mbiya lomto lewɗenam barma mami arta waɗa saaha ganduɗa hankkadi jogui fuɗi humpito mbiya ɗum gandanɗa assista ɗum mbiya ɗum yo saggin mbiyeƴa an aɗa ƴeewa ko holko waɗata sa yi waɗi erreur corrigea erreur o sa yi waɗi erreur ɗumna siva jomum gaɗanɗa hoore maɗa ha jomum gayna
ɗon kadi tinnuɗen so tawi gandanɗa hoore maɗa cukalel ene jangguine defo walla ko wawi jangguinede pop kala ko mbawɗa jangguide cukalel so tawi waɗi hoto kirtiken mbi ha maroma de defi maro ma machallah maro ma de ɗum ni kono no manque ɓendude seeɗa ñana wonde so tawi a waɗi ni a ustat jeeyi walla ñana wonde a ɓeyda ndiyam ayi kono so tawi tan jomum waɗi effort ene jangga waɗi effort mum fo waɗi hen doole mum pop en gayni en critique ɗum jomum décourage oto donc tinnuɗen so tawi en mbaɗi ɓaɗe jomum encouragé ɓayde kay jomum essayde tan déjà nde minen nde min joguino professeur goto o wi 0 ala o wi neɗɗo sen waɗa devoir o interrogation o hokkata hay goto 0 o wi jomum tan ummade galle ara classe ƴetta cahier mo ƴetta min andi mum timmi on kay ko famde fof hay soko deeɓi ma o rokka ɗum donc ko neɗɗo waɗi tan ganduɗa hoto mbiyen waɗaka barka hoto mbiyen moƴƴani hoto kirtiken ala en ƴewat wadde ɗum encouragé sa hokki cukalel maɗa tan kayit a wi ɗum desinnam oto walla desinnam naggue so desini hay sinno ganduɗa mo desini ko fewani anen de so jiimi ari hollima anen de hoto wiita ɗum ala ɗum kay wona naggue an oto woni mbiya naggue woni an ko naggue ay jomum décourage oto a jiima tan mbiya a ɗum ko naggue an kam naggue ma guede ay naggue a ñanode ko ni mbatta e ɗo gona excide koto jomum ay jomum effort wanno ɓeyda kadi effort ɓeyda ngat jogade courage ko ni neɗɗo jangguirte mbasen kirtigde mbasen bonnide mbasen jandilde malheureusement noon enen société men noon en kaali en kalti ko jandil ngo ɓuuri hewde aɗa wawi wondude joom suudu maɗa eɗen mbawi wondude defowo fodde duuɓi nogas ene defa ko weeli eɗen ñaama en hay famɗi biyo o machallah hay senen kala sawo caggal jomum kaaloy tan kono kala ñande defi ko waɗaka barke walla ñande tawa ɗum nina ɓuccitira waɗi hen lamɗam ha heewi fogora ñande enen fof en kalat heddo eɗen duka poɗɗo dugde duka potani duka dugde duka poɗɗo haalde haala mo forani haalde haala ko noon Allah waɗiri société men o e sen devrait wona ni foti waɗde aussi foti wade ko ɓayde so neɗɗo waɗi ko moƴƴani eɗen kaala tinnoɗen so waɗi ko moƴƴi kaalen so waɗi ko moƴƴi kaalen tinnoɗen neɗɗo gorko hay soko an jaltini dépense maɗa an dépense debbo ƴetti fulla mum ƴetti fayida mum pop enen en pine jeeyi hajuji meɗen gila 10 heures walla 11 heures ene hurkita e barme muɗum ene yaaha ene arta waɗi hen fulla mum waɗi hen fayida mum kadi gande ko dokkuɗa dépense ko foof rewɓe koɓe mankitta hen ko ɓuuri hewde ko dokkata hen ko saɗi debbo mum fiftata ñalawma e kalisal mum woda ko ɓeydi en duggo woda ko manki tawa ala ɗo kañum complétata e kalisal muɗum kal banum gorko hakkuno walla ngal debruno e lacciri mum walla e cakri mum walla e balbastique mum bisa muɗum waɗanno ma wor ko fifti hen ɓeyda e duggu galle he ma wor ko manki ala ɗon kañum mankita jomum ƴettata mum pop ene sippira gandanɗa hoore maɗa e defu eɗen gandi ɓen no gooti waɗi yimɓe nana e galleji eɗen gandi sago mabɓe kala koɓe mbaɗi yo few sago mabɓe kala ko mbaɗi yo yimɓe ñaama ha belto eɗen gandi won defoɓe defirta tan ko yo certu hen surtout wol galleji société jomum defirta tan ko certu hen mbiya jomum fawa barmen duka guila ne yaaha jeeren duka arta jeeren duka ene feroga kaake ene ƴetto sukaɓe ene huuɗoga sukaɓe ene fiiga sukaɓe fami rendino fodde liggueyaji 5 ene saggina ga ene wuppa ga ene jerwo ga ene ɗumini ga hankkadi mélange foof ala foof gueɗe gooti concentré ɓen gooti kono no waɗi yimɓe ñande jonta bottari men ƴettata ko temps mumen foof mbaɗa hen Allah ne seedi mbaɗa andi ɓen mi yiiri ɗum guitam jomum itta ujunnaji 2 walla ujunnaji 3 dokka ɗum ya jeere ƴetta fodde ujunnaji 2 goɗɗe wadde fodde ujunnaji wonde kalis mum ɓeyde hen foof ɓeyde duggo foof ala ko woni sowadare mum hen so wona yimɓe yo ñaam yo kaara yo belto ɓe ƴetta temps mumen ɓe pop ɓe ƴetta amour o ɓe mbaɗa ligguey kala ligguey mo ala amour ligguey mo ala guilli on andu ligguey fewata mbaɗa hen pop jomum ƴetta mum pop defa ndefu moƴƴu defa ha heewa defa ha feewa foof ko yidde gandanɗa homan yo yimɓe ñaam yo yimɓe belto enen en gaari waktu yonti jomum fewni pop werti nabba waɗi leeso waɗi pop ɓadni coɗam rotti bottari gaare enen foof en gaari jomum jooɗima saaha meɗen en ñamda e muɗum so tawi en gayni tinnoɗen so tawi gandanɗa homan ndefu mum waɗi fayida mbiyen ɗum ndefu ma machallah waɗi fayida vraiment defi vraiment maaro ma waɗi fayida vraiment ñiiri ma waɗi fayida vraiment maafe ma ɗe hande machallah haydara ala ko bonnanta en ete kañum ne jogui ko nafata ɗum ha heewa wallahi wol détail uji seeɗa ɗe goppaten ɗe cikketen ko bolle puyɗe wallahi détail ɗi wona bolle puyɗe Allah ne seedi wiɓe ƴeew tan hay soko neɗɗo tan somor walla soko cuuɗel so waɗnima ata e sayi woro ata ma weeli ƴeewe bellama jomum jogoto ƴeewe courage jomum jogoto
ala ko haali gandanɗa ho maɗa darmen way musde aɗa suma ga aɗa wula ga aɗa warña ga aɗa ɗumnil ga aɗa dogdogna ga fodde gandanɗa o heure ji ɗiɗi fodde heure tati aɗa sippa e barme maɗa ha dotta yimɓe gara ñaama liggey maɗa fodde gandanɗa ho maɗa heure ji ɗiɗi walla heure tati walla liggey ma ñalawma kurɗo saabu eɗen gandi so neɗɗo yontama ko guila subaka finata yaade jeere ha ɗinere 2 heures nde yimɓe ñaama bottari ndi e nder mintaji sappo so foori woni hen ko mintaji tati piltata piyata ha laaɓa piya ha laaɓa musidɓe tedduɓe jomumen mon fof woƴito yaha lawol muɗum en mbawa wiide albarka en mbawa wiide moƴƴi en mbawa wiide feewi so wona ñande def ñande fewani de ñanta yimɓe no gorma koni daw ko metti maaro koni ko maaro boni koni daw lamɗam koni daw ɗum nebam koni ɗum ɗo ayi kono so feewi he goto haalta ɗum noon tinɗen musibam tedduɓe so tawi gandanɗa hoore maɗa fewani en kaalata beele jomum feet so moƴƴini piyen moƴƴi sanno coûte rien kadi ko hunde ko détail tokoso kono ene heewi e mbaɗowo o ɗum noon tinɗen surtout noon fuɗɗoto an guila joom galle o an joom galle o so tawi tan a wi joom suudu maɗa defi maaro walla defi ñiiri a wi ɗum machallah ndefuma feewi so yiiɗi heddiɓe fof mbasa wiide ɗum haydara so heddiɓe ɓa tan ka ane wi ɗum noon c'est l' essentiel temedere neɗɗo so wi joom suudu maɗa defi maaro mo weeli ɓaade ane wiyani noon kañum holto ko beela mum fof wawi haɗde beela ma mum to wawi yettade fof ma wotto haaɗi nde wonno moƴƴere debbo wawi settade tan joom galle muɗum so wuuro ngo fof wi neɗɗo ko moƴƴo joom galle mum haalani haydara walla joom galle mum wi kañum settaki moƴƴa c'est zéro ɗum noon tinɗen an baba galle o essaye gandanɗa hoore maɗa ŋattude hunde ko maɗa sanede coûte rien wiide madame maɗa vraiment machallah maaro mon waɗi fayida walla ɓinguel ma defi vraiment maaro ma moƴƴi feewi waɗi fayida ñana wonde sa wi ɗum ɓurtiram ɗam tan ma andu hanki de winoma feewi hande o winoma wadde janggo mam ƴe ustude kono ñande fof ne si feewi a haalta haydara hande ɓurti lamɗam tan a haali sa winoma vraiment maaro ma ko woni heewi lamɗam da heddiɓe ni gona koye dugde on bonni nebam nde wonno wona an soodata nde wonno wona e keeseje mo yaltata nde wonno ganduɗa ko dañirte ko bonande tan jiɗɗon ayi o toppita heddo ne duka ene ferokake ha debbo décourage o hen ha debbo décourage o hen walla defloɗo décourage o hen hay soko bindanma noon mbima mo joɓata hay soko bindanma mo joɓata nde sagginanma tinno so dafi waɗi ko moƴƴi wi ɗum waɗi ko moƴƴi so ligganimami ko moƴƴi wi liggima ko moƴƴi so fitti salon ma ha laaɓi wi ɗum laaɓi machallah hande de salon ne laaɓi hande galle on laaɓi ñande wonde so laaɓi wi ɗum laaɓani andi laaɓani hocca serviére mum hocca balle mum fitta ɗum noon tinɗen so tawi neɗɗo felli wadde remarque yo remarque won banggue ɗiɗi foof yo won positivement et négativement foof wona tan en noon ko négativement tan kalten ɗum noon moƴƴani tinde no feewi to banggue moƴƴinde galleji ɗi tinde no feewi to banggue jangguinde sukaɓe meɗen to banggue gurdam galleji ɗi sukaɓe ma heble debbo o noon e gorko o foof ma heble ay nden kala nde debbo resa seera gacce ɗe ko gacce wonande jinnaɗo muɗum jinnaɓe muɗum surtout jinnaɗo debbo o Allah ne seedi jinnaɗo debbo nden so ɓiyum seerama ene jogo hen gacce mawɗe no feewi no feewi no feewi par ce que wiyete ko ganduɗa hoore ko ma yimɓe fof miijoto ko mataw jangguinani ɓiyum o hokkani ɓiyum éducation moƴƴo ko échec muɗum ko ɗum waɗi nden jeeya ganduɗa waɗa jinnaɓe waɗa feere foof no ñande ɓiyum e dewgal muñ par ce que ne añi défaite ganduɗa hoore maɗa ɓiyum wiyade seerama ene añi défaite wiyede seerama nden défaite ɓurɗo bonde e aduna ko ceergal hande ceergal waɗima kono fees duddini ɓe kono suppu kayitaji ni wiyede resama walla wiyade waɗima kono suppu hanga ɗum natti dérange gacce no pular heewid ni gacce barannoɗe hanke natti fawguinde hande ɗum noon tinɗen to banggue gandanɗa hoore maɗa nede sukaɓe men nide moƴƴiri to banggue moƴƴinde e moƴƴinde guurde meɗe ɗe mbaɗen conférence uji mbaɗen jewte gandinen sukaɓe rewɓe ɓe holko woni dewgal holno neɗɗo natirte walla darde debbo desaɗo hol darde debbo desaɗo holko no debbo foti comportade holno foti comportude joom galle muɗum darde foti darade yeeso joom galle mum holko foti wadde holko fotani wadde holto foti yaade holto fotani yaade holnde foti yaade holnde fotani yaade holɓe foti yaadude e holɓe fotani yaadude foof yo andine ndentoɗe kadi sehilaɓe hewɓe bandiraɓam rewɓe ndentoɗe sehilaɓe hewɓe surtout rewɓe resaɓe rewɓe resaɓe ndentoɗe sehilaɓe hewɓe neɗɗo wawi jogade sehil oɗo yimɓe fof gandu ko sehil maɗa ko ɓi nene maɗa hayso hewani sehil maɗa kono mo jiiɗa foof ko sehil e dewgal mo jiiɗa foof ko sehil moni foof e jim moni foof e badde mum moni foof e comportement mum ma wor kadi mo cikkoɗa ko sehil maɗa nangga ɗum aɗa haala ɗum sirruji maɗa tawa ganduɗa homaɗa e sirruji maɗa ɗi waɗa exploité yidde bonnudema
tawa sirruji maɗa haalum sirruji maɗa tawa sirruji maɗi kalantaɗa ɗum de ko yidde ngu bonnudema ko ɗum addani en wiide yo yimɓe tinno wal gueɗe surtout intimité maɗa ko fati hen gurdam hakkude ma e joom galle ma dewgal ko hakkude yimɓe ɗiɗo dewgal wona yimɓe tato dewgal wona yimɓe jeeyo ko dewgal ko yimɓe ɗiɗo kala nanɗa dewgal ko hakkude debbo e gorko ko onon ɗiɗo goni dewgal moon tubakoɓe ne kewi wiide hakkude l'arbre et l'écorce on faut pas mettre le doigt hakkude lekki e kobjal mum neɗɗo forani wadde hen junggo mum to banggue dewgal ne tinnuɗe an surtout an joom dewgal an desaɗo debbo desaɗo walla an gorko desɗo tinno dewgal maɗa gère dewgal ma ƴeew tambade dewgal maɗa ƴeew tambade dewgal maɗa wona ko mbadduɗa joom galle ma foof wona sirru ma foof aɗa yaltina boowal wona ko mbadduɗa joom galle ma foof aɗa yahaɗa haalanoya gandanɗa hoore maɗa yimɓe wona ko joom galle waɗanma foof aɗa yahaɗa haalanoya yimɓe wona ko mbadduɗa joom galle ma foof aɗa yahaɗa haali wona ella joom galle ma foof aɗa yahaɗa haalanoya yimɓe vice versa an gorko ne wona ko mbadduɗa joom suudu ma fof jahaɗa haalanoya koreji ma walla aɗa haalanoya sehilaɓe maɗa walla ɗum liggey hunde fof e aduna mbimi ɓuuri bonde e neɗɗo ko ittowo sirru galle ene yaltina boowal ittowo sirru suudu ene yaltina boowal gona debbo noon wona gorko ɗum ɓuuri hewde noon koye rewɓe ɓuuri hewde koye rewɓe silma ummo toon a ɓi nenam ha sekoma an kam no goruɗa an kam joom galle ma an kam aɗa fooji koy an kam holko gonduɗa tan joɗɗa e mum pertoɗa gandanɗa mana gurdam ma ha laaɓa aɗa miijo ko sehil maɗa omo ɗaminno wadde heure ɗiɗi a haalimo sirruji maɗa heure ɗiɗi o fo ɗaminno wadde on sa wiɗo ata o wima hota waɗa ko keññiɗo walla sa ambira o wima forani sani ko keññiɗo holko heññimo kabaru mo heññi dokkuɗamo omo yaaha kanko mo ruɗɗoloya omo rokkoya goɗɗo goɗɗo o rokka goɗɗo goɗɗo rokka goɗɗo watti han kadi kala to birtiɗa walla joom galle ma wirti yimɓe gona jofoɗa ɗum peɗeli walla gona jofoɗa ɗum toni oɗo o ko ni wayi o hakkude mo kaari ko ni o hakke ay janggo e jaam caɗele gonnoɗe hakkude ma e joom galle ma ɗen caɗele régla kamɓe ha joni eɓe jiira on nden yitere an debbo mo baddete tan an de trois tan ɗe heppa ko wetata ƴetta saksel ma bakkoɗa saksel ma doga paya galle suudu nene ma walla kaya paya galle bammaɗa pertoɗa tan ko mbaɗɗa joom galle ma ha laaɓi ko waali nder suudu maɗa suudu ko waɗi ko miruji nayyi 4 côté waɗi 4 côté ɗi kala ko waɗira 4 côté ko haydara to yaltu hay bafal ɗeɗen gandi resodiriɓe sen lelo uddat uddira ko yo won sirru yo haydara to yaltu boowal haydara hoto yaltu boowal yo ha ɗon ko mbawɗon wadde pop ndeysan meeɗi min koɗi c'était en 92 mbaɗa hoɗi leegal 5e mbaɗa hoddi ɗon min koɗɗuno galle o ko galle célibataire uji non ko galle ko galle location galle o ko galle sarkulle waɗi ko rangé ji ɗiɗi rentré fof chambre couché hen banggue goto waɗi cuuɗi jeenayyi oga banggue waɗi cuuɗi sappo banggue mbaɗɗo cuuɗi jeenayyi o suudu wattannoru sappo ndu fecca waɗa douche e wc cabine e douche to lotte galle on mbimi ko hoɗi ko rentre couché woni chambre kañum fof ɗum luwa ko location suudu amen ndu woturu woni hen célibataire uji keddiɓe foof ko marié ji waji goto waɗi ɗon debbo muɗum joom suudu muɗum ɓe mbaali e pile ha weeti o fini subaka tan subaka law kanko gorko o yaltini bagage debbo o omo yaltina bagage o omo weddo boowal on wiya debbo yo fa laaka yo yaala ɗum muɗum duka ndeysan mawɗo goto sara kulli koye galle hoɗi no faye makko yo baaba o wi nam o wettata kelli maɗa bawɗo pular o wettata kelli maɗa o wi oɗo galle o wi waɗi ɗo suudu sappo e jeenayyi goni ɗo suudu wotu woni ɗo célibataire heddiɓe foof ko mariéji o wi ɗiɗo cuuɗi o wi peccere majji so jamma ari panji pop ko jamma walan huɓɓude e majji so yi ha wendaka yimɓe ndu fayi bisa e majji ndiyam jeeya hajuji mumen o wi alamo ala caɗele jogɗoɗa e joom suudu maɗa réglé hakkude mum oɗon tawa sambatinani dembatinani ɗo cuuɗi fof gotum c'est à dire ko muñal ko hakkilantagal neɗɗo wawi liggorade gére hakkille muɗum jogui musidɗam goto ɓeɗo balɗe alhamdulillah o dañi cuddiɗo eɗen mbiya yo Allah fewnu omo tomo hiiɗi kalten ko omo haalnami no serdi joom suudu makko mo wonduno o ella joom suudu cuddiɗo o cuddiɗo omo yiɗi ɗum kono o ronkiɗo gandanɗa hoore maɗa cuddiɗo yo wano o yiɗi ni o waɗi feere foof yo waɗi feere foof cuddiɗo yo wano o yiɗi ni kanko noon caɗele makko wona hakkude makko tan cuddiɗo ko ala ko ronki cuddiɗo yo wano o yiɗi ni cuddiɗo ala haaju jinnaɓe makko salminoyta jinnaɓe makko no rasnata jinnaɓe makko waɗanta haydara
o waɗi feere fof kala feere nde o wawno wadde o waɗi o ronki o wi kam o noddi tuddiɗo eɓe jooɗi tan ɓe kaala o wi aɗa andi kalam o wi vraiment so tawi gonga kalten hakkude men ne mbaɗi ni natti fewde haydara mi natti yitade hoorema dewgal mi natti joga gilli e dewgal men ɗum noon jinmi ko tinnoɗa gara jafodiren tinno ɓaade hankkadi en mbaɗi feere fof en gandi ko ni mbaɗa a waylata ko an min mbawa wurde mi wawa wurdude ni jafodiren debbo yo ɗum jiɗɗa we hoy bisimilla ɗum noon à partir de hannde ganda en jafodiri aɗa wawi nangude yeddama à partir de ñalawmande o galle noon nani ko jiɗɗa fof e bagage ko woni bagage ma ƴettu mi hawanaki o noddi bamum suka debbo tokoso o noddi bamum tigui tigui o noddi yummum o haali men min gande kaari à partir hakkude men kaari à partir de hannde komin jafodirɓe mi wawi nangude edde makko à partir de hannde ayi wona eɓe dugdi c'est à dire ko hay hoɗɓe saraba ɗon hay goto tinani andanoɓe ɗino noɓe ceerdi wona eɓe dugdi wona eɓe piidiri wona eɓe ƴettidiri wona haydara ko hunde so tawi tan gandanɗa hoore maɗa a tawi hunde gandanɗa yahata a waɗi feere fof a tawi yahata hoto leptu hoore ma walla hoto leptu debbo mo gonduɗa o oɗo gorko joni ko kanko andi hankkadi ɓerde makko gasi oɗo debbo o noddirimo yafodirimo anne wadde an debbo an gorko no so tawi andi debbo ɓerde mum ko gase maɗa a waɗi fof few a ronki tinno waɗa feere libéra ɗum mbason bonodirde mbason leftodirde ɓuuri bonde aduna fof mbimi ko wurde e dewgal ngal fewani Allah ne seedi hay wonde kaso saabu so neɗɗo sokama kaso kam ma deej sa tawi jiɗɗa janggude ɓuurana ma janggo tawi ko jiɗɗa waɗa fof wawa janggu toon hakkille ma deej saaha kadi ma wonɓe jiɗɗa bandiraɓe ma gara salmindema kono wurde ganduɗa kadi kaso aɗa ɗamnima yaltu kaso sa woni kaso na ɗamnima janggo walla ɓawa janggo ma yaltu walla ma ñeewe walla wodo taƴanɗa jalta timmi jalta kono dewgal eɗen gandi dewgal ko avi sa wuuri dewgal ngal fewani dewgal ngal moƴƴani mbimi ɓuuri kaso bonde ɓuuri kaso bonde way kono wadɗa kaso isolement taw hay goto yiyata wona debbo o noon wona gorko o hunde poppe aduna ɓuuri bonde ko wurde dewgal ngal moƴƴani dewgal ngal welani so tawi gandanɗa hoore maɗa andi oɗo ngal ɗo dewgal alanama gartam a andi ngal ɗo dewgal alanama gilli a andi ngal ɗo dewgal ganduɗa fewani musidɓam tedduɓe tinnoɗen jeeru mbaɗe sa waɗi feere fof a ronki yafodire jomum ɓuuri bonde gorko foof gandanɗa hoore maɗa ko debbo wiye yiiɗa aɗa andi debbo yiiɗa dewgal ngal aɗa wurde muɗum aɗa andi o yiiɗa a waɗi feere fof aɗa yiiɗa mbiya haɓaɗo yiiɗa aɗa resa debbo goɗɗo aɗa ɗaccamo o faye galle bammakko yo yaade yo aɗa wadda makko aɗa salo woppude ɓoggol yo waɗ ɗon aɗa bonna carriére makko oɗon bonodira oɗon ɗumninira sane serpa an kay debbo aɗi an yinno ɗum ka gentleman a waɗi feere fof andi natti yiddema a noddi feere fof a waɗi a ɗumnini a siri dow a sammile so andi natti a andi gilli ko alnamo yiɗama yaafu ɗum yo yalal muɗum yallodiron jafunon taw on dugdani on pattani ene wawi taw holto erreur wonno walla holto gandanɗa hoore ma holko ɗamini so yi ha bone affima ɗum haydara dañani walla yiyani ko yiiɗi ne wawi janggo e jaam yiiɗa artude e maɗa taw on bonodirani an gorko ne no mbirta tan ganduɗa ma guirta hunde tan mbiya ganduɗa hoore maɗa joom suudu maɗa mi serima taw ko ɗaminoɗa gaddamo gaddunoɗa o ɗaminoɗa mbasa hebde ko jinnoɗa e mum tawa bonnodirani jomum sa yiiɗi ruttade e jomum tawa wawi ruttade e jomum tawa aybinani jomum a ƴettaki jomum a ɗumnani sa namdama holko certuɗa kayri haala pula mbi koɗo wiyanoma sa yi cuura ayiba o wi so namdotoɓe ɗacci sinɗo seeri joom suudu muɗum anda holko certuɗamo pourquoi aɗa seramo an kam hol sababu certuɗamo merci après l'amour andina seeri joom suudu maɗa neɗɗo namdimama hen hoto binne ayi ceerno joom suudu dewgal won Allah ko Allah tanmi hakkude men hoddirno hakkude men a gassi mi bonnitama mi yennatama mi ƴettatama mi wiyatama haydara kono ceera tan ko cerɗuɗa o wona debbo o ko babba o ko ni wayi o ko ni wati ƴetta fenande takka e muɗum ha jomum nantoya janggo jomum kanko debbo ne janggo e jaam ma wod namdema ko cerɗema o kaari ko ni kañum ƴetta ko ɓuuri bonde fawa dow maɗa monodiron gaymodiron so tawi hoddira gasani hakkude moon gasani janggo e jaam son gartodiri walla son jiiɗi gartodirede son ndenaki on ɓikkoto yimɓe ne mbawi serde
tawa ceeri koye dow teddugal no yimɓe ndensodirta e dow teddugal ne mbawi seerde tawa ceeri koye dow teddugal. noon tinɗen to banggue wawde moƴƴinde gurdumeje meɗen, moƴƴinen gurdumeje men, belnen ɗum ha weela, ndiyam meham lammata, belnen ɗum ha weela, dewle ɗe yo belne. tinnuɗa an gorko, tinnuɗa an gorko, tinno an gorko, woppu ko wiyete violence faade joom suudu maɗa, gorko piyowo. eɗen gandi hay sinno ɗum ustima ne heddi, ustima de kono ne heddi ha joni ne heddi, ene waɗi worɓe ha joni so kalde joom suudu muɗum no kaldata e ɓiye ni piira ɗum. eɗen gandi worɓe hande hay ɓiyumen piya, hay sukaɓe mumen piyata. ene waɗi worɓe hande hay sukaɓe men piyata, ene jogui no piiri sukaɓeɓe, ene jogui no mbaɗiri sukaɓeɓe punition taw wona piggal. ala ko haali cuuɗi suudu maɗa. ene waɗi worɓe noon ha joni ko fiyoɓe rewɓe ko fiyoɓe sukaɓe. kañum kay nanguiri debbo tan gandanɗa hoore maɗa kono gandanɗa cukalel ni. sa haalde jomum tan saha jeeya ɗum waɗi saha jeeya debbo so huula hay ɓattadema, saabu on mbaɗanni oɗon kalda tan yimɓe tinnaɗe joni tan haɗano korop. e waɗi worɓe kersata fiide debbo hay yesso sehilaɓe muɗum, hay yesso hay en public, hay nder yimɓe. Allah ne seedi hay nder yimɓe ne waɗi worɓe kersata fiide gandanɗa homaade rewɓe mumen. haalda debbo tan mbaɗa ɗum hello korop, walla mbaɗa ɗum womde korop, walla dugda e muɗum tan gandanɗa hoore maɗa naata e dedde. ɗen gandi fof eɗen gandi no bandiraɓe rewɓe ɓe mbayi. ɗum addan en wiide hunde fof ko communication. yo mbaddu communication, yo hunde mbaddu communication. so yimɓe ne mbadda walla sene kalda yo gon en deux. ƴeewet mbimi tubakoɓe walla ƴeewe fof hayso koye film eji en jeeɓoton. so tawi gorko artine laawi e galle walla debbo artine laawi, tawi sukaɓe ne gona e salon walla ne jooɗi, mbiyata ko ngabboye paye suudu mon, jeehe suudu mon, udde suudu mon paade men. sukaɓe ne gandi, mawɓe e gandi jinnaɓe ko jiiɗi yewtude walla won jiiɗi ɗum ninde, ɓe keddo hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo, ɓe dugda haɓe mbiya kof, ɓe dugda haɓe mbiya kof taw ko hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo. hayso ko cukalel uddiri bafal ɓe daƴƴat, so neɗɗo wi koko ɓe jejjiɗi ɓe daƴƴat, hay goto jiiɗa tina. kono enen gona e dugdude joom suudu ma walla gona dugdude joom galle maɗa yeeso yimɓe, yeeso sehilaɓe muɗum, mbiya ɗum walla gueɗe. ɓe gandi won rewɓe ne piye, kono saaha kañumen mbaɗata piye hakkude yimɓe e jomum ne ƴettuma ene dukuma ene wima ni ne waɗma pop. eɗen gandi wona gorko fof wawi gandanɗa hoore maɗa maîtrise de hoore mum. ɗon kadi eɗen mbiya yimɓe yo tinno yo maîtrise koye mumen. la colère so ina kurti foli, ganda neɗɗo kala ne woni e colère koye kaaɗi o woni, kanka ɗon teskataki, kanka teskataki. a woni e galle a yi joom suudu ma ne laawi, holko tumma, surtout ko saaha banggue crémeji, holko tumma walla ne hiiri, a yi ne duka ene ɗumnina, ƴeew kala muɗum, sa rokki kala muɗum ƴettu paade ma ɓorna, paade ma jaaha seeɗa goppa ɗum ha kalma garta, haydara bonantama, haydara ala ko bonantuma. kono so tawi tan a wiya wadde dardo e muɗum aɗa heeɗo, ma wor ko haale maɗa kene mettuma, dugda so duko ƴewtan hay soko banggue worɓe walla banggue sehilaɓe. duko so juuti tan, so dima ɗum nin tan, duko so ɓoyi tan yimɓe mbaɗata ko ho, mbaɗata ko cokkodira tan gona sippirde walla gona fidirde. ɗum noon salto ɗum tan gandanɗa hoore maɗa, so tawi jomum goto ƴetti duko walla ƴetti haala, a ƴeewi kala muɗum, yaafo, komin toon ma yaafo, a andi jomum kalmani, ya lawol maɗa, ya lawol maɗa. hande sippiro hay dawaɗi natti sippirde, hay dawaɗi hande ɗe saɗi ndena yalta no jiiya dawaɗi cippira, jaaha ladde jiiya bamɗi ne cippira koro hande ɗum natti. dawaɗi ne jogui toppiti, bamɗi ne jogui toppiti ha mbaɗi leydi, ala ko haali yimɓe. ɗum noon tinnuɗen musidɓe tedduɓe, ganden hande violence haydara nafata. ƴeewe rapport jaltuɗo e nder leydi Sénégal ndeɗo hitande 2025 ene gonɗen e silsiltere mum hande tawetede e saaba horomo yaadi hen 17 debbo. ɗum koko tina, koko waɗa enregistré, en kalani, saabu eɗen gandi nder village uji, nder ɗum ɗoji jamma ñallo rewɓe ne mbaare wiya gandanɗa maɗa ko mayde naturel, rewɓe ne mbaare saaha yimɓe mbaɗa masalaha. ene kalen tan kay koko tina, surtout ko ɓuuri wawde e nder guure mawɗe, ko 17 debbo baraɗo, taw ala ko warɓe ɗum sowona worɓe mumen, ko wiyete féminicide. kalɗen ko waraɓe, en kalani fiyaɓe kay ha bunde aftude men, kalde tan ko waraɓe ɓe 17 c'est trop. hitande wotere 17 neɗɗo wari, ɗum ko tinaɓe ɓe tan mbimi en. kalda joom galle ma fiima ha maya, kalda joom galle maɗa gandanɗa hoore maɗa ƴetta felluma,
eɗen moolo Allah, eɗen moolo Allah, eɗen moola Allah. ko hunde hulɓininde, ko hunde nde yimɓe poti dartade, ko yimɓe poti haɓade, yimɓe poti dartinde. Violence moƴƴani, violence moƴƴani. hay soko ɓiye mbimi sa woppani fiide walla piile, sa arnaki ma mere fiide ɗum hawre wonki, hawre sati jomum ma mbiya waɗi hoore. aɗa jangguini almudo qur'ana aɗa fiya ɗum walla piggal, sa arannaki ma mere fiide piggal ngal ma guel ma e hen, walla guel gaño hen, walla guel rafa hen, daña hen caɗele. aɗa jangguini élève aji aɗa wiya wala piggal en gaɗa heɗa école nen gassi, minen nden to sagataɓe nayi noddete ɓurɓe nde wiyete le 4 gaillard. so waɗi ko boni sahara hayso tardu tan 4 gaillard nodde, ɓe nangga juuɗe, ɓe nangga koyɗe, professeur jogo karawas ne feewi kecci ne feewi ɗum ɗo. hande ƴeewe tawol fiso wadde noon, wona école public, wona école privé, hay goto susa wiide neɗɗo waɗa karfat hande. ƴeeŋi piggal, ƴeeŋi piggal, ƴeeŋi ala ko haali ɗon violence hakkude nder irso nder ɓe ɗon piggal ala ɗo. ɓe kaala noon jamma ñalla yimɓe ne kaala ko wiyete féminicide, kono poti haalde kadi ko wiyete hominicide, woɗa to banggue worɓe, walla worɓe kadi lebte, Allah ne seedi, walla worɓe ko rewɓe lebtere ko, walla rewɓe ne lebta ɗum e worɓe mum. violence noon wona tan violence physique tan, ala violence verbal o ɓuuri bonde violence physique. wallahi won konnguli ɓuuri bonde gandanɗa mo aɗa ƴettude karawas piya jomum, walla piya jomum hello. sa fi jomum hello musa tan so ɓooyi yaha lawol muɗum. kono billahi wol konngudi mbiyata joom suudu maɗa, walla an debbo wol konngudi mbiyata joom galle ma, ha aduna firto o yejjitta ɗum. kadi kala darma e yituma nde yitere, ɗi konngudi mbarat ɗi mbay kono cancer ni, cafrata wol konngol mbiyata joom suudu maɗa, walla wol konngol an debbo mbiyata joom galle ma, billahi lesi la ilaha illa ha jomum yalta aduna yejjitta, kala nde yima siftorat ɗum. a fi jomum hello so ɓoyi tan aɗa yejjitat, walla ɗum ni jomum tan o ɗum yafumi tinani ko seyɗani, ko seyɗani so arrive jomum wawi famandema. kono mbimi wallahi wol konngudi mbiyata joom suudu maɗa, walla an debbo wol konngudi mbiyata joom galle maɗa, mbimi ko ha aduna firto o yejjitta ɗin konngudi. kala nde gandanɗa hoore maɗa o ɗum o yima, walla kala nde o hasbi hoɓe o teyite hoore makko, ɗum woni ko miijoto. kalɗa joom suudu an rawandu du, an caga o haƴi tan joom suudu maɗa, kuccita e mum mbiya ɗum ko caga, kuccita joom suudu an mbiya ko rawandu, an babba ba, an ka babba, an ka rawandu, an ko ndi mbaɗa. konngudi mbimi konngudi nefniɗi. walla an debbo kuccita joom galle ma, an jasɗo, an kay an min kay sinno mi andino mi nafta e maɗa, min kay guila garmi e galle ma jasmi bande men, min kay somi haalanno somi jaɓino konngudi jinnaɓe mi arta e ma. ayi e konngudi wol konngudi gandanɗa hoore maɗa, wol so debbo huccita ma wi min kay sinno mi jaɓi, sinno mi nanino ko jinnaɓe mbino mi arta e maɗa, koye fitina o haali ɗum. an déjà a andi hankkadi wadde koreji makko koko calmina dewgal hakkude mon, quel que soit horma hurma walla respect joguinoɗa e jinnaɓe makko, ɓaade o haali ngol ɗo konngol hankkadi ɓerde ma ñawata mumen, kala nde jiiɗa ɗumen ɗum woni siftorta. ɗum noon tinɗen rentoɗen to banggue violence physique o noon e verbal o pop. neɗɗo yo waw maîtrise hoore ɓuuri bajade neɗɗo fof komo wawa maîtrise hoore mum. gorko so wiyama est plus fort que la femme, so gorko wiyama kañum ɓuuri debbo forde, wona pour yo fiiɗum, ala ko pour yo reen ɗum. woni wonde mbarodi galle, woni wonde gorko galle, woni wonde fort ko salade joom suudu mum yawe, ko salade joom suudu mum garno aybine, ko jarade joom suudu mum heyɗa, ko salade galle mum heyɗa, ko salade galle mum hola, ko salade galle mum jas, ko ɗum woni wonde gorko, ɗum woni wonde fort. wonde fort gandanɗa hoore maɗa e nder galle, wona wonde fort e dow ringue, wona rondade yimɓe ne liiɓa, wona fiide yimɓe goɓɓe, ala, ko wonde fort mbimi ko salade galle mum jasa, ko salade galle mum ɓuure, ko salade galle mum yawe, ko salade joom suudu mum e sukaɓe mum jawe. ko ɗum ko jangguinde joom suudu mum jangde moƴƴere, nide moƴƴiri, ko jangguinde ɓesgu mum nide moƴƴiri, ko jogade galle mum teddugal, ko teddinede yiɗede e hormede galle mum, ko ɗum woni wonde mbarodi. ɓuuri jasde aduna pop ko neɗɗo wona gandanɗa hoore maɗa e nder galle mum, gona gandanɗa no mbarodi, aɗa songa, sa yalti gona mbaɗu. ɓuuri bonde aduna pop ko gona pengle e nder galle maɗa, haydara heɓetake e maɗa, joom suudu ma hayso wima ko yiiɗi sabunde ne wuppa mbiya ala, sa yalti gandanɗa hoore maɗa, sa wiyama a taare jaltina kalis aɗa weddo aɗa juura, sa yi kiirɗe aɗa farote aɗa yaltina million ngaji aɗa juura, temedde aɗa juura. so yanguiji mbaɗama aɗa winde leytoji a yaltina kalisaji kewɗi, tawa galle maɗa e famille maɗa ene maayi heege, holko ɗum fito ko jari. an kay sa yiiɗi bonno milliard uji koto galle ma kay, ɓesgu ma joom suudu ma e sukaɓe maɗa e koreji maɗa jinnaɓe maɗa toppi ɗumen ha timma, hokku ɗumen haqqe mumen ha timma.
min ganndumi e moƴƴo ko yo wano makam mbawi kutir ala pop makam mbawi kutir moƴƴere wawi wadde hirde wawi wadde tawi jinnaɓe makko ɓe ɗiɗo yinnede makko e bam makko e kureji makko woni kawiraɓe e babiraɓe yimɓe tokosɓe tawi daraki cette makko moƴƴere tawi suddi makko ɗiɗo kadi daraki cette makko moƴƴere minen komin naati e galle makko ala ko mankiri min jinnaɓe ma gorko daroɓe ma wiya min kaari ko waɗani kam ko ha aduna firto mi jitta ɗum on ɓubni ɓerdam jinnaɗo ma debbo daro haala e ma haaluji mbaɗi ni so tawi wol kawiraɓe tawinoɓe kaala so tawi wol badiraɓe darno kaala wol bandiraɓe rewɓe kañumen foof daro cetto minen guila min gandimo walla guila min jiimo min certe basal eyi an so tawi ka bambaɗo walla so tawi ka gawlo walla so tawi gandanɗa hoore maɗa ka ɗum ɗo jomum moƴƴi e maɗa a nani jinnaɓe mum kaɗum a weltoto a ɓeydoto weltade an hoore maɗa kono so tawi a darima an a rokkama a waɗnama moƴƴere a wi jomum ko moƴƴo jinnaɓe mum cettaki suddi mum cettaki ɓesgu mum cettaki holko nde moƴƴe nafata holko nde moƴƴere an e hoore ma dokkaɗo walla bannaɗo moƴƴere o sa yaltima andu gandanɗa homa ya tan wona ko pulor wiyata ko jawdi kuɗaɗo ko luuɗaɗo ñamata ɗum min noon mbimi ko wona gonga jawdi kuɗaɗo kuɗaɗo tan duwoto ɗum jawdi duwanaɗo ko duwanaɗo ñamata ɗum neɗɗo duwanama jawdi kuɗaɗo ñamata jawdi mum kuɗaɗo duwanaɗo ñamata jawdi mum ala ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe yonɗo yo moƴƴu wiye moƴƴo yo moƴƴu galle mum neɗɗo yo moƴƴo famille mum famille ma noon aɗa andi famille fittani tan joom suudu ma ɗe sukamma famille eɗen gandi holko woni famille sa fa kadi jaño hen bellen galleji ɗi guuren gurdameje moƴƴe tinnoɗen ndentoɗen gandanɗo violence banggueji foof noon banggue rewɓe banggue worɓe foof ay binde joom suudu muɗum ay binde joom galle mum fawde joom galle mum ko wawa ko violence wiide joom galle ma alay saago ma waɗanma ɗum ko violence wiide joom galle ma alay saago yonde inde foof ma hettanma yangue foof ma hettanma ñande foof ma rokkuma ko piiɗa jamma ñalawma ko yanguiji jamma ñalam ko piye wiide ñande foof ma mbaɗanɗa ma ɗumma sa renaki joni joom galle ma ya kaso mbawe yurmade worɓeɓe mbawe yurmade worɓeɓe paye mabɓe koɓe mbawi paye mabɓe koɓe mbawi gaare ƴeewen ken nafa en ko nafata en goppen gareji sernaɓe men nan dari jamma ñalawma ene ballen to banggue peeje ƴeewen ñanden holko waɗa Wourossogui to banggue yangueji e guure kewɗe sernaɓe nan dari ne mbajo ene kaala yimɓe poti wade ko yimɓe cali wade no laamuji hay laamuji nan dari hadde yimɓe sen gui ñanden laamu tan wi ko kala jiyaɗo ne weddo kalis koko nangate ko yidde wallude yimɓe saabu ma yi pasuma ne weddo kalis ande mbiya aɗa jogui kala yaɗa weddoyo mbaɗa ka wawa ko ponɗa ñamde galle maɗa gandanɗa homa lebbi ɗiɗi lebbi tati hitande beddoɗa ñalawma goto saɗa yiiɗi hokkude bambaɗo walla aɗa yiiɗi hokkude baylo walla aɗa yiiɗi hokkude bawɗo wonde fof no wiyete artiste jimowo ko jiɗɗa waɗan ɗum foof waɗan ɗum ko jiɗɗa ha sa yiiɗi waɗa ɗum chèque sa yiiɗi yaha galle mum dokka ɗum enveloppe sa yiiɗi soda ɗum galle sa yiiɗi soda ɗum oto kono darade hakkude yimɓe ne weddo kalisaji enen foof eɗen gandi wona hunde yonde hay jurteɗo ene so tawi yurnitima ene andi yoɗani yimɓe jimama ne beddoma kalis yimɓe jimama ƴetta kalis ɗakka ma tawi ko debbo ƴetta kalis nanna nder siccane maɗa eɗen gandi yoɗani so laamuji mbi dartini ɗum ko yidde wallude en kadi kalis waɗani fijire noon musidɓe tedduɓe tinnuɗen mbawi organisé ade guuren gurdumeje moƴƴe guuren dow peewal Allah walla en ballen koye men buuɗel yurmede so feri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗel yurmede ñande alarba capantati e goho lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi eɗen mbiya noon dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe en to banggue kabaruji to banggue buuɗe yurmen to banggue jewte batten e to banggue vidéo ji men ɗi batten eɗen ñaago bandiraɓe yafuya kala ko meɗen wadde hen ko fewnaki ɗumen jayne moon jayne weltare ɓiɓe fulɓe an dinmade e gardagol Sara Abdoulaye Sarr fedde heɓde sukaɓe Afrique e gardagol ceerno Habous Diallo sokhna Mariame Tidiane Ba e min mbiya on oɗon jello oɗon jaafo ɗeɗo hitande mayore yonde mayiɗen dow jaam e hitande hesere dartore janggo nde yonde daroren dow jaam wonen hitande ɓuural hitande ɓamtare hitande cellal oɗon jello oɗon jaafo hakkude kalowo e kettoɗo minen to banggue amen min jetli min jaafima ko suuɗi ko feeñi yo Allah rokku en dar mayirde hitande mayden dow jaam Allah rokka en hitande janggo nde darade dow jaam e kisal taw ko hitande ɓamtare. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.